Musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam, ko kewi seras ko hunde hulɓinide yurminide mettude jangtade. On biyeteɗo Abdou Mbaye ina wayno o hirsi Abdou Diaw comme ne kirsowo dammowol ni. Saabi ɗum noon ɓe mbi wonde reddaniɓe ko portable kono noon hollitama kamɓe ɗiɗo ɓe koɓe sekilaɓe ɓe gonno nde tawno complexe gonnoɗo hakkude mabɓe o. Ko ɗum saabi ni hayno on hirsatamo nde tawi mo wonde ko kanko omo hirsa dammowol. Ko ɗon de nde tawi momo ƴuri nde ko ɗon ƴetti paaka ka fawi ɗum e leggal dande makko hirsimo tan ko comme ne kirsowo dammowol ni haw ɓuuɓi. Ɗum noon waɗi ko toon to seras hollitama noon kanko on mo ganduɗa kañum woni Abdou Mbaye no waɗi ɗum ɗon de ko nden woni no dogi yimɓeɓe noon kuli faade makko nde tawno oɗon saaha omo jogui paaka kadi Iblis ene woɗɗoyi e makko sanne. Ɗum noon kewi ko toon to seras. Kamɓe wonɓe seras ɓe noon ɓe kolliti wonde cehilagal hakkude ɓeɗon ɗiɗo ko cehilagal ngal gandanɗa hoorema ko cehilagal tengtingal nde tawno hen goto ene indiri goɗɗo o ɓiɗɗo te kadi complexe gonnoɗo hakkude mabɓe o so wiyanomo wonde ko wayni hen ma kew hakkude mabɓe wiyete ko wona gonga nde tawno jo foof ɓe mbadda cigarette uji toon. Ɗum noon eɗen gandi Iblis ene heewi doole. Kamɓe noon ɓe mbi wonde ɗum meeɗa wadde seras ko guulet nde tawno ɓe jii wonde juwaɗo ha tetteki mum jalti kono noon kam hirsede comme ne dammuwol ni ɗum noon ko hanki fuɗɗi yo Allah hande nen ɗon worede. Ɗum noon ne ɗum ɓenni de ɓe kolliti wonde ɓe ganda so tawi wonde kanko Abdou Mbaye o jaggama walla o jaggaka kono noon ma dadi ɓe mbatta golle mumen. So ɗum ɓenni eɗen garta e fukokkolngel hakkude Guinée e wondude Sénégal ɓe mbaddi ŋasaŋas kono noon ene wayno Sénégal lappi Guinée Conakry ɗiɗi e haydara en kollitino noon guila ñanden ne wayno coach mo Guinée Conakry o wino wonde kanko de omo ɗomɗa walla omo heyɗi hawrude e Sénégal nde tawno omo sikki wonde équipe mo jogui o so hawri e Sénégal ma lappu ɗum ngal mburu kono noon au contraire ko kamɓe lappa ngal mburu kamɓe Guinée Conakry saabu ɗum ko ɗiɗi e haydara tigui rigui ha joni ɓe lappa biyuji ɗi noon marki ɗum ko on mo ganduɗa hoorema biyeteɗo Abdoulaye Seck e wondude Elimane Ndiaye. Ɗum noon sikki ala ene wayno Sénégal e nder pouluji puɗɗiɗi yiyede ɗi foof ko Sénégal dañi hen 9 points heddiɓe ɗe ko 7 hakkude 7 e 4 points ɗum woni ko jomumen ha joni dañi ene haadirta ni anda kono noon hollitama tigui rigui Sénégal jogori hawrude e 8e de finale ko équipe mo Côte d'Ivoire ko kamɓe mbaɗi organisé oɗon coupe d'Afrique. Ɗum noon hewɓe e nder commentaire uji mbi wonde Sénégal so tawi hawri e Côte d'Ivoire fiya ɗum ngal mburu kono noon eɗen gandi football wona ko cikkata ko no woni no wayata ala kono jogori wade ni ko noon tan woni no wayata. Ɗum noon yo Allah rokku en wayano wayanno ne wano e oto coupe d'Afrique ɓennuɗo beele Sénégal ene artira ara ray o pour l'instant sénégalais ji ɗi kamɓe kala ɓe jogui confiance ngam équipe oɗo jaaɗo adda oɗo coupe. Ɗum noon eɗen mbiya yo Allah wat ɗum amin.